min no woni weltino ɓuri lamni est ce que min no woni aranya kelata kulo no awade welti en aranya ono modi be ɗum ko weltiɓe célibataire joko weltoto Londre kamil la Marrakech do e nder palace min tuge wonki yanki mi nafa nawide moti waɗa capulo piiji célibataire mawɗo mais ñamete rewade ka parce que mi alano big ko waɗi kon Dubai ɗo arabu e koye darenoma ko restaurant o commande to ha ɓe lando va manger tout ça mbiɗo marɗo tan koye ɗiɗo min tu wonde mi lappoɗo seeɗa mettitila mera mi lappoɗo seeɗa ettami en plus et puis big soul sino arde walagol ɗon ko dolli o watta hawrtuko wo ya walo hawrtuko wo et puis le truc Maroc ɗo au fait hôtel ji ɗin a natta ɗo de yange jiwo ko andume wonki maki nga gorko min o Maroc nafi angra tinara ay ko ange be nguma no kelli fo no kelli go quoi no kelli go ay ko ange be nguma batio do mariage merci jaga mene way na to de men pallito maw ndey stay de da jombi mawdo wallahi be ak de mariage nata ay oɗo ko fi mene yete kan sori yo célibataire la respect o adula billahi ɓe teddinaka few ɓe teddinaka nan docteur Black jippina en koto billo lasko no grand jon manque de mes respect non na mi wi o wonu célibataire mawɗo onon kadi et puis mi alno goɗɗum ne biɗɗa walla yuro le ga Babacar wallumo ka mi alno goɗɗum ne biɗɗa wallahi talla ene wonɓe ɗo ɓen fop si tawi goɗɗo e mon no faala wadde goɗɗum a faami wata inno a nattira yeeso ha ɗum ɗo si tawi ɗa mari feere waɗugol waɗu par ce que aduna on ngo wiira woni quoi mondiri kam dari gila jombuɗa waɗi 2 ans na ɗum ɗon tun sa mijiti biro ko mi yanon si ɗo gardi jibinama dans 5 jours ɗo heɓay enna ko mi yaali ko yawanimmi ɓuri ɗum ɗo andi kono mi andirtat noon no yaawi aussi mi naari duuɓi an ɗigande ana wi koye mbayna en fenidir mi nawoyali de mi miijito au fait hono monno pay kum si mi haynike marɗo duuɓi ɗi mi mari ɗigande andi min mi sikka yari ko mawɗo big soul est ce que ɗa andi ni sellulamike yo sellulamike andi o musique ɗi 16 ans ye ko ngama hikalam may pargoy 16 ans hikalam may pare 17 hikalam may pargo 2011 ka andi big soul andi ko Zidane booti ɗon Materazzi woni 20 ans billahi wallahi mondre kamil kanko no andi dina jama piji de andi gila mi andiri e bagada ore makko ne no moƴƴi subhanallah adno wiira ko kimi jombo ni mo badji 43 andi ta kimi mi andi tali wata andutunumo ɗo kimi bige big soul 2011 c'est quel kimi ouais donc ele donateɓe ɓe waɗana ɓe numéro ji ne maɗum waɗanaɓe numéro ji ayyaɗa anndo goɗɗo alama yurade par ce que aɗa mari 19 ay kun ɗaɗinoke hombo aɗa mari 19 ay kun ɗaɗinoke Babacar ko 2011 men hande 19 on ɗum barge 19 a hokkitiri kado hay woti 19 ɗaɗinoke hakke a wayri hokkude ɗaɗinoke anda fiiɗo barge 19 fu sokkitira mo mari 19 momi ke photo aɓe mi pose non ɗo question kon woni ɗum différence ɗin badjiji ça sert à quoi a ñaɗa ɓuuri alisina ko hokkugol ngol badji ɗin je t'explique badji ɗin en fait c'est le nombre de pièces que tu as offert nombre de pièces kala no waɗi ko étape en fait fiya heɓu badge 30 no waɗi tel nombre de pièces fiya heɓu badge 50 par exemple min je te dis un truc non mais est ce que je peux voir non sa ñoƴƴi hoore maɗa wawi yiwde ñoƴƴu ɓelaki seeɗa quoi ɗulo fima dow jiwɓe fulɓe gono toon ko rewɓe noon ko ivoirien ɓe jiwɓe goo ko ivoirien ɓe donc ivoirien ɓe ɓen ɓuuri dartagol on noon ɓen jaɓantama ɗum ɗon
Ayuno video arida ayuno chulo no public video ka kan ko jiw malgasu mi chulo ko star jonni ni français taw chulo hakune ma e Allah ko kun don jiw non gonda inude kun darti ka ora ko pullo andi si jiwo bi andi non do mi ala famude foke mi anda ko mo public da on wonda ide ko jiwo ka no ko ni be fotti ila abono me explican chulo no mari copine ko ga do ni chulo do ju ni so ilan ko live do netun chippo mi jidata wala famille ngebi ko garda na chulo tapote le fi Allah ayal mi ala wadde video ni des jours na mere ni da deji awa 2026 nati da ni yenye jang wosi mi men minike do arande ko ni ngiri moy darga woni chulo nyande mi da wengi do jiw ene di dara ilani men kadi min ne ayita ta dun non aduna ko aduna lani jon non chulo mi ngondo mi buzani ma do jon tono mi gerdat bonne question ajita wo lunga ko jiwnana dum do nan no habotu imagine do jon harami dum fop do lambuza ma tu vois haranon fo vrai goy exemple harami do buza ma vrai kono no mi gerdata do joni hare ay non jonno nga buza na la ngari ko sidibe we lafi andi ko 2026 ni 2026 na tie t'imagine non do se lambuza ma do kono mi gerdata do ke do alsina kon no négocier ay yow to yayle alsina kanka de nyande alsina no yara ko kanko dirisa ta julirde ari dadde min ma no ay rebe fulbe gono tom min ma nes be jogi ke gor be bon halkay fi ma dula woda to mi andi tawada min ma ne kundo falno de la ngarta marse gara ko fure yarsi o fofa ngo huppi ari dad hande chulo ka walino ndo hanki e 23h o fini vers 9h ni o do dumani o arto e 11h ka walino do finde o 21h don chulo nene la besoin ni steak me artum jetti doni pran wallahi tay no c'est trop o bijan awa joni kono awa joni immi memene famille o me yaka ari dat sahari do are atnan nakie jula fama go joni anabu goro ka be kwa njomba wala arde magoy goro gadi no me arde mo darde ma mo le gadi de makko ne le ganane arida awa bo mi cippo arida na asuma na mi nyami pani wangal mi birti o yari kapitila indanyiri ni beidu me respecti no me respecti ya do ma ben ya beidu